Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp har daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laakhara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, en heedi to kaɓirɗe to bannge senngo YouTube, Saydou Abou Ba. Mo waɗa golle jooɗɗe, mantiniiɗe, peewɗe, pattam lame, baɗɗe faayiida. Denndaangal jeewte batteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. So tawii a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni, tawa ni aan a jeyaaka e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Walla ni aan njeyaɗaa ko e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, kono a ari a tawi jeewte ɗe momtiima e téléphone maaɗa. So a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni, tawa aɗa teeyi, aɗa deeƴi. So o sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo mum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori. Ko baabiraaɗo gooto mo resondiri e cuddiiɗo makko, woni joom suudu makko. Eɓe nguurni nguurndam mbelɗam. Eɓe ndañdi sukaaɓe ɗiɗo rewɓe, miñiraaɗo e mawniraaɗo rewndirɓe. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe njonti naatde koɗanɗe, ɓe njonti reseede, yiɗde e yiɗeede. E hay gooto noon araani taw. Kamɓe ɗiɗo fof potondiri, eɓe ɗoon e galle he. E yummiraaɗo o watti dogde ene yaha, seernaaɓe ene liggooɓe, mbeli eɓe ndese, ɓe njalta galle o. Aɗa anndi so tawii debbo yonti reseede, yummum wattata ko liggaade ɗum. Yummum wattata ko liggaade ɗum kala to nani ceernaajo, walla kala to nani ñugam ñuge, walla kala to nani fiɓir baaji. Baawɗo waɗde haa ɓiɗɗo rese, e yummiraaɗo o murno kaala muɗum yaha toon. Ene adda, ene hokka ɓe ɓe kaɓɓa, ene adda, ene hokka ɓe ɓe moomo, ene adda, ene hokka ɓe ɓe uro. Haa Allah waɗi noon, suka gooto ɗanniyanke ene jeyaa ɗoon e wuro he. Ko banndiiɓe ni ɓadiiɗo ɓe to bannge asko. Allah waɗi arti. Nden arti, machallah, ene addi. Fewni galle mumen haa fewni, mahi haa yooɗi. Nden arti noon no sukaaɓe rewɓe njaarata tan salminoyde gartuɗo ni. Ɓe ngari kamɓe ɗiɗo fof eɓe ndewndiri, ndeggondiri. Kamɓe tan noon njaadata. Miñiraaɗo e mawniraaɗo rewɓe, kamɓe tan njaadata. Allah no waddi ɓe kadi ko ɓe sehilaaɓe, paamondiri. Nden ɓe ngari ɓe calmini suka gorko o, suka gorko o ndaari ɓe kamɓe ɗiɗo fof, yitere mum wiye miñiraaɗo he pat. Yiɗi miñiraaɗo o sanne, kadi yiɗiri ɗum dewgal. E waɗi feere haa yewtide e miñiraaɗo o. Nden yewtide e miñiraaɗo o, wi min de mboɗo yinma te jiɗirmami ko dewgal. A suka o wi min de ko mi deseteeɗo tan. Kono noon mboɗo jogii jinnaaɓe. Mi waawaa dañde kadi ko ɓurma to banngeeji fof noon. Kadi no njiɗirɗaami ni, min ne ko noon njiɗirmaami. Ɓaade kay wonaa fijirde njiɗirɗaa, njiɗirɗaa ko dewgal. Min ne mboɗo yinma. Kaaldi heen paamondiri. Min suka debbo o wi a ara tan kaalna jinnaaɓe am, so a haalni jinnaaɓe am so njaɓi, mbaɗa. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, kanko suka gorko o, o neli jinnaaɓe makko to jinnaaɗe suka debbo o. Yummiraaɗo adii yaade, yummum suka gorko o murni kaala muɗum, yehi, yehi, yii yummum suka debbo o, haalani ɗum haala ka haa gasi. Yummum suka debbo o wii mo, "A, debbo de ko deseteeɗo tan, kono min kam ɗum ɓuranaani mi, ɓaade on no jogii mawnum, ɓurani mi ko so tawii omo yiɗi o resa mawniraaɗo o, o waasa resde miñiraaɗo o taw mawniraaɗo o resaaka. Mi yiɗaa miñiraaɗo o resee taw mawniraaɗo o suwaa reseede taw. Ɗum noon, so a yehii mbiyaa mo, so tawii omo yiɗi mawniraaɗo o, yo ar tan o resa mawniraaɗo o. O woppana min ɗoon miñiraaɗo o." Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, yummum suka gorko o arti haalani suka gorko o. Suka gorko o wi, "Min mbiimi njiɗmi ko miñiraaɗo o, wiyami so mboɗo yiɗi yo mi reso mawniraaɗo o. Ɗum ko firti. Min mo jinmi o ko on jinmi resde, mi yii mawniraaɗo o, mi yii miñiraaɗo o, kono min gillam jani koye miñiraaɗo o, jinmi hokkede ko miñiraaɗo o. Ewa, bamum suka gorko o kadi yaɓɓi koyɗe mum ari haalani bamum suka debbo o. Bamum suka debbo o wi ala caɗele. Ko desete tan. Kadi o wawa dañde ko ɓuri oɗo bandi ko gorko gartu. Ko kori, koɓe bandiraɓe goo, koɓe hoddiɓe, koɓe enɗam. Kadi on ne wawi jogade mo. Kono noon, yontande hande, alay sago o namdoɗa jomumen. O namdi suka debbo o, suka debbo o wi ene yiɗi, kanko bamum suka debbo o. O namdi yummum suka debbo o, yummum suka debbo o wi ene yiɗi, kono noon kanum ɗum ɓuranani ɗum, ɓurani ɗum ko resa mawɗo o, o woppa ɗon miñiraɗo o. Babiraɗo wi kanko o wi o yi miñiraɗo o, yi mawniraɗo o. O wi o yiɗi ko miñiraɗo o, dokketen mo ko mo yiɗi o. Yummum suka debbo o wi tati memata jeenayi, hay goto hawrata miñiraɗo o ene rese taw mawniraɗo o resaka taw. Miñiraɗo yo fat. So tawi kanko gorko o, omo yiɗi miñiraɗo, mawniraɗo o, o ara ɓe dokka mo mawniraɗo o, o resa ɗum. So tawi o yiɗa yo tinno foftinaɓe. Kanum ɓiyum, miñiraɗo o hokketa, resetake, taw mawniraɗo o resaka taw. Bandiraɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe. Babiraɗo wi an ƴewto kalta ko ɗum ko firti. Oɗo wi yiɗi ko miñiraɗo o. Kanko e babiraɗo hankkadi ne ɓe lurodiri. Babiraɗo wi kanum koko waɗata dewgal ngal tan, yummiraɗo wi kanum dewgal ngal wattaki. Ɗum woni haala ka. Bandiraɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo woni haala ka. Kanko yummiraɗo e babiraɗo e ɓe lurodiri, mone mabɓe fof no woni bangge mum. Babiraɗo wi ɓaade kay suka gorko o yiɗi ko miñiraɗo o, hokkata ɗum ko mo yiɗi o, hokkata mo mo yiɗa o. Yummiraɗo o ne wi kanum ko miñiraɗo o resetake tan, ko ma mawniraɗo o rese. So tawi o yiɗa resde mawniraɗo, yo ƴeewoy debbo goɗɗo. Kanum miñiraɗo o yaha resetake ɗo so wona mawniraɗo o resete. Suka gorko o ne wi kanum dañani haaju e mawniraɗo o, dañi haaju koye miñiraɗo o. Gilli mum jani koye miñiraɗo o. So ɓe dayi eɓe mbela hokkude ɗum miñiraɗo o, yo ɓe dokku ɗum miñiraɗo o. So ɓe mbela ko hokkude ɗum miñiraɗo o, yo ɓe mbi ɓe mbela ko hokkude ɗum. Babiraɗo kam wi kanum koko hokkata hande, ko hokkata janngo. Yummiraɗo wi so hokki kanum ene fondi hen fof. Bandiraɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate oɗo suka gorko no wi ni, mo gilli makko jani o, mbatona ko o no foti resde. Oɗo yummiraɗo, biɗo miñiraɗo resetake so wona mawniraɗo rese. Mbate ɗum ko lawol walla wona lawol? Ha tengti noon onon rewɓe ɓe, namdi on mbate so tawi miñiraɗo o resama, mawniraɗo o suwa resede. Mbate wonko bonnanta ɗum walla ala ko bonnanta ɗum, walla mbate wonko woni hen. So tawi oɗon gandi wonko woni hen, mboɗo ñaakini kalon toon min. Oɗo babiraɗo biɗo hokkat tan kanum. Mbate kanko ne, omo foti wiide tan o hokkat ɓaade yummiraɗo o wi yaadani hen. Mbate omo foti wiide kanko o humat dewgal ngal so yummiraɗo o sene wela sene metta. Mbate omo jogui hen ɗen noon doole walla wala hen ɗen noon doole. Yummiraɗo o wi so o humi dewgal ngal kanum kala ko dañi hen fof o wiyata o tinani. Mbate ɓe poti heɓoyde toon walla ɓe potani heɓoyde toon. Oɗo suka debbo ne mbate o fota ñaawde hakkunde maɓɓe, hakkunde yummakko o e bammakko o. So tawi omo yiɗi resede, omo yiɗi resede, mbate kanko ne omo foti abbitade koye babiraɗo o walla o foti abbitade koye yummiraɗo o. Sene jaabe ko onon jaaboto. So wonko weñe haala he wona ɗum wonno sago men, so wonko feewi en koto Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol peewal rewde en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccono on haqqe jaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde, on jarama.